To laroɓe amin assalamu alaikum barka men loraki fotta wakkati nde min gattano taska amin ka ngendam ha channels amin ngel Dandes Media ha YouTube, Instagram, TikTok e ma Facebook. Hande ma banno wowa min ɗo min gaddani on ko ɗo tedduɗo ha jawleru ndu o tammi famtingo inde makko be nanta tariha no fuɗɗiri jangirde ha wargo jonta. Allah sure jaɓɓama. mi jaɓi Allah sani. To laroɓe min giɗi nana noy inde modibbo? To min ni inde am ni Usmanu Abdulhamid, amma shehu ni ɓe wonta mi ha sare, to Usman Shehu Abdulhamid mi wiyata. To ha toye a fuɗɗi jangirde ma ha wargo jonta ha woni bo? To ɓe dani am ha Yola ni mi fuɗɗi jangirde am diga pre-primary, that's nursery school kenan, Daru Arkam Islamic Institute Yola, banni primary school am, banni ha secondary school am. So min from pre-primary har SS3 am pat just makaranta gotel mi wadi. Okay, Daru Arkam Islamic Institute Yola. So diga tontombo say mi dilli school for basic and remedial studies Funtua, that's preparatory school je ABU Zaria. Okay, ha Katsina ko? Ha Funtua, ha Katsina, ha Funtua. So 1 year program on, diga toton say be okama admission ha ABU Zaria. Amma nde ayi hitande nde on ayi Funtua mai? Hitande 2015 ni mi Funtua. Say ayi daga ton nde ɓawo hitande bo a dilli Zaria ko? ABU Zaria. Dama kanjum mai is the remedial school je ABU Zaria mai. Nden nde ayi kam ɗume a jangi? Mi jangi pharmacy ni ko ɓe wiyata fanni lekki be fulfulde ba. Haala leɗɗe ɗe gargajiya na ko ɗe turanci? To je turanci ɓe jangina mum be je gargajiya mai fu. So it's a broad field on manga sosai. So like ɗo hauri be orthodox mai, which is lekki je asibiti, be bo wodi fanni je ɓe janginta mon hala ko shafi lekki gargajiya mai fu, especially no ɓe watta sourcing majum, ha be no ɓe watta processing, ɓe ɗo viya ɗum synthesis, ha no wartata lekki je moɗata ɗum. Because majority of lekki moɗata mai ɗo wari daga gargajiya mai on, amma seto tokki several scientific researches before you to waɗi biɗiti sosai. Yawa, so a tawan fere ɗo hosa time, amma mostly idea mai ɗo wara diga ha leɗɗe fere on, ha plant fere. To ɓe heɓi sai ɓe vurtina wodi ko ɓe wiyata chemical structure. So using that chemical structure ɓe yaha lab, pharmaceutical chemist en ɓe waɗa synthesizing. So banni mai vallan ɓe waɗa producing lekki mai in large amount, kuma ɓe waɗa continue producing majum. Because alari a soppi leggal ande a waɗi lekki ko a naftiri be seɓe magal ko hako magal, jango bo a waɗi banni, faɓɓi jango waɗi banni, ende go a heɓata leggal majum. So say ɓe waɗi coming up be idea je watta sustainability in that aspect. So kanjum on idea of synthesis. To ɗum soppi leggal mai kam jota to mi famima ɓe puɗɗi waɗugo lekki ɗum accay naftorago leggal mai fayin ha waɗugo lekki mai na? Majority like ɓe ɗo acca on ma, majority man a nasto e fuɗɗi nafturgo be kujeji ɗo mai ba, leɗɗe mai in crude form ba. No, they will just study it and then say ɓe waɗa synthesizing majum ha lab. So is that synthetic one kanjum ɓe naftirta ɓe waɗa kujeji ɗo. Kanjum ni to ɗo jangi leggal mai sai yaha waɗa andal kimiyya ko naftoro ha nder live se wurtina leɗɗe ɗe gatta ka wallugo ummatore. Yawwa, gam a tawan jotta banta ha leggal wodi hako, mi anda no ɓe wiyata ɗum be fulfulde parts, amma be turanci ni wodi leaves, wodi bark, wodi hako, wodi seɓe, wodi root, wodi ɗaɗi, wodi fruit, wodi bo ɓiɓɓe leɗɗe mai, wodi seed, wodi audi, to wodi kujeji fere rhizome and the rest. So lekki wawan wona ha each part je leggal majum. Kala geɓe maggal fu wawa wurtina lekki. Leggal fere wawan da root mai on mari lekki kaza, leggal fere bo wawan root mai ɗo waɗa lekki kaza, bark mai ɗo waɗa lekki kaza. Leggal gotal ni nga wawa ngal nyawda kujeji fere fere. Yawwa kanjum. So sai ɓe vurtina that particular chemical constituent, ko marani haje. Yawwa sai ɓe waɗa synthesizing.
so banni ɓe jangini so wata ɗum wurtina lekki nden bo ɗum accata fiwgo ki bo yawwa alari sustainability kenan sustainability nden bo holli yimɓe leɗɗe gargajiya ɗo to keɓayno andal may seɗɗa ɓe naftoro kamɓe fuuda nafayno ɓe sosai kuma ha jotta ma like woodi banta irin lesɗeji je yehi yeeso sosai banta China especially ɓe ɗo waɗa majin ko ɓe ɗo hawra orthodox may be gargajiya majum, which is very very good. Ngam a tawan woodi like nyawuji feere leɗɗeji gargajiya majum is enough waɗa kujeji ɗo majum nyawnda amma like ɓe ɗo habda but they need more of modernization ɓe kuma iri like ɓe waɗa arresting counterfeit ɓe himɓe watta ɗum ngam tan ceede ɓe kabda ngam ɓe ndaara gaɗoɓe leɗɗe may ngam pewe yawwa ngam majority ngam pewe wontan ɓe hokkama lekki gote sey wiyama ɗo nyawda kaza so most at times ɓe hokkete lekki je watta initiating ko ture ko waɗa initiating ɓawo huro so sey o wiya maɗa do nda to a yari kaza a yahan a tuta nyawma pat so amma bo asali bo constituent majum ɗo waɗa inducing ture on ɗo waɗa inducing emesis ko woni nder legga man foɗanay goɗɗo ture yawwa so ayi a tuti a laari a wiyana a tuti kuyeji ɗo maɗa a tuti nyawu and most importantly most of these crude kuyeji ɗo mari effect ha dow liver be kidney especially ɗo wadda ɓilla ha dow heyre be fuf be ɓooye so ngam because a andi kala nyamdu lekki kala ko nasti ɓandu ɓi adama pat ɗo tokka organs guda ɗiɗi ɗo liver ɗo waɗa detoxifying majum kidney bo ɗo waɗa like filtering se vurtina ko vurtinta ha cofe ko lutti bo se nasta iyam valla ɓandu so a laari kala ko a nastini pat banta aɗo huna aɗo wata liver mai be kidney mai huwa so on the long run to a ɗuɗɗini nafturgo lekki gargajiya mai je wala nafu a wawan a waddina kidney maɗa be liver maɗa be bo other organs maɗa issue to mi famima moɗugo leɗɗe ɗe gargajiya non tan ɗe yimɓe pini tawi ɗo to goɗɗo ɗuɗɗiniɗe ɗe gadday ɓilla yawwa to amma no goɗɗo watta goɗɗo feere ɓuri yerdakiɗe dow leɗɗe jamanu banni gonga because a tawan like woodi treatment failure ha leɗɗe jamanu maybe ɓe wimo oɗo mari nyawu kaza o godi leɗɗeji ni vagare waɗay to dole on o ɗaɓita alternative to goɗɗo nyawɗo ɗaɓita alternative ni vagare amma the only thing is lekki gargajiya ɗon je boɗɗum may amma ɗo mari bone heɓugo kuma like ɓurna ɓe mari ɗum pat nana irin ɓurna himɓe wancata dow lawol be loud speaker ɓe ɗo wiyama war sodu lekki kaza waɗa lekki kaza ɗo so ɓurna maɓɓe pat kamɓe ceede on ɓe tefata amma bo still like woodi asali lekki gargajiya mai je nawdata nyawuji ni vagare jotta banta irin nyawu ladde ko ɓe wiyata cancer ɗo so a tawan like woodi himɓe feere that ɓe waɗi using like traditional treatment majum and it gave them better therapeutic outcome than keɓa de nasarako ha nyawuji than chemotherapy je ɗo watta asibiti which is capital intensive ɓe kuma ɗo torra ɓandu sosai kanjum ema nden ha jangirde mon ko larani hunde ɗo andugo leɗɗe kam on jangi leɗɗe kam ɗe fuumaji wakkati gona ko seɗɗa ɓe jangirta ha goɗɗo anda leɗɗeji ɗo ɗum ɗe ɗuɗiri ɗo be nyawuji man ɓe mari seɗɗa ɓe janginta maɗa banta min ha mi jangi no curriculum mai va'i like that's bachelor of pharmacy ha ABU ɓe fuɗɗan jangungo mon from preliminary stages on from basic sciences so diga basic sciences mai sai ɓe wara e fuɗɗorgo introducing mon ha leɗɗe majum be hakkilo diga from 200 level kuma like the reason why ma alaran a andi leɗɗe mai sosai before a timmina gam ɓe janginte ɗum gam jotta ha bifam mai ɗo mari department jego ha jangirde ɗum yawwa to ɓe janginte hedi chemistry majum chemistry ko shafi lekki mai ɓe janginte microbiology ko shafi lekki mai ɓe janginte pharmaceutics be industrial pharmacy no ɓe watta formulation dosage form lekki kaza ɗo syrup on wartata lekki kaza ɗo a foti a waɗa ɗum ha tablet dole on se injectable that's parenteral
lekki kaza ɗo bo a fota a waɗa ɗum syrup ko kujeji ɗo dole on a waɗa ɗum in form of suspension ko emulsion ko suppository ko pessary. So kanjum on pharmaceutics bo hori hakkilo maɓɓe ha dow majum. So still bo ɗon pharmacology bo pharmacology kanjum bo like to leɗɗe mai nasti ha ɓandu ma ɗime on lekki mai wannata ɓandu ɓi adama, ɗime on bo like ɓi adama bo wannata lekki mai. That's pharmacodynamics be pharmacokinetics. Like himɓe ni vagare ɗo tamata hosi lekki banni a moɗi shikenan nana banni ba kujeji ni vagare ɗo fe'a ɓawo moɗugo lekki. Ta moɗi lekki kujeji ni vagare series of events ɗo fe'a before ha nder ɓandu ɓi adama before ha lekki mai yotta nasta iyam har yaha ha babal handi huwa waɗa kugal mum nden vurta. So kanjum on before a moɗa lekki a tabitina a voldi be healthcare provider maɗa a andi lekki yawwa be nyawdowo maɗa. Sorry fulfulde am ɗo waɗi mixi sosai. So like a waɗa kueɗo be nyawdowo maɗa o tabitina lekki hokkata ma ɗo handi be maɗa. To a laari kuma ɗon irin clinical pharmacy kanjum ma is a department kanjum bo ɗo waɗa focus in ha dow aspect je like practical aspect je leɗɗe majum. Okay, a andi lekki kaza nda ko nyawdata. So amma wodi leɗɗe je hawratake banta interaction kenan. A hosi lekki kaza a hawriki be kaza yawwa gotel wawan bara gotel ko kuma ya waɗa forming complex je latata dangerous to the body ko kuma warta like part majum huwatako. So alari ambari chede it will increase health burden. So that aspect, that department kami boko be janginta mada kanjum. So wodi pharmacognosy and drug development bo kanjum bo mostly kanjum je ko shafi hala leɗɗe edi gargajiya majum be no be watta developing lekki diga gargajiya mai har warta orthodox yawwa to kanjum ni. So kanjum before a timmina do like be janginte leɗɗe mai ha fanni. So at the end of the day amaran idea ni that basic idea hado purna classes of leɗɗeji pat. Kuma it is easier tunda be wadi making like leɗɗeji mai in classes jota banta tawon be via antihistamines ko leɗɗe je huwata hado ɓernde ko leɗɗe je huwata hado certain part of the body se be via to na classes majum nda mechanism of action no ki huwirta. So alari like at the end of the day to a jangi ɗum to ɓe jangin ma lekki kaza ha pharmaceutical chemistry kaza ha microbiology the same lekki fa ɓe janginte ha pharmacology the same lekki ɓe janginte ha pharmaceutics the same lekki ɓe janginte ha clinical pharmacy. So at the end of the day like a tawan ko non to nini a waɗan programme mai amaran idea ha dow lekki seni bo tan ni CGPA ma andi wona 2.4 above to a ALS 2.4 ɓe jaɓɓitite. Nden mi andi haala jangu ko larani leɗɗe ɗo ɗum catɗum machine on noy on nasidi jangirde wakkati ko on nasi nden ko on timmina bo non noy lutti? Gaskiya catɗum machine min fu mi fewatako mi waɗi facing a lot of academic challenges majum amma the only thing is ta ɗo mari determination ɓe bo to nini aɗo janga mai on ko da a jangi a doyi hande a jangi fayin a waɗi jarabawa a doyi jango to next mai a nyaman to nini aɗo janga majum. So amma gaskiya is very tough kuma like a lot of people banta min fuɗɗi minin 140 something. So ko timmani I think we are less than 70 something or 60 something or thereabout. Bana reta ka furufi. Reta furufi. Kuma hande je timmini mai ma kowa be wakati timminta. Asali course mai dubi jion. So amma be do bedda like don bawo dubi ji mai be do bedda semester ɗiɗi be reta fine session ɗiɗi be reta. That's be do bedda semester guda ji kenan. Within those semesters to atimminai shikenan sai be jabbita mara. So godo fere ɓeɗo timina duuɓi juyi feere juyi be reta feere jeego be reta yettata jeeɗiɗi kam ko feere jeego be reta to wakkati goo depending on condition ɓeɗo hokka amnesty to ɓe laari ko luttini maɗa seɗɗa on je a waɗa koyɗo ɓe wawan ɓe ɗan hokkama amnesty a timmitina jangirde maɗa. So amma ni definitely CGPA ma has to be over 2.4
throughout. Sina non kam ɓe jaɓɓititte ɗo kam. Nden nde ɓaawo duuɓi joyi on timmini kam sey ɗume a dillani yeeso waɗi? To woodi ko ɓe wiyata internship banta hedi medical doctors e maɓɓe housemanship minin pharmacy hedi jamin internship on. So internship majum kanjum banta ɓe ekkitinte kuugal before a nasta kuugal mai in general on. So it depends on field a waɗi choosing. A wawan a waɗa ha asibiti, a wawan a waɗa ha industry, a wawan a waɗa ha community pharmacy, a wawan a waɗa ha regulatory or research agencies. So banta min mi waɗi internship am ha NAFDAC. That's kujeji ɗo regulatory aspect je pharmacy majum on. And internship ma is mandatory. You'll be supervised by a senior pharmacist for 1 year. Ha field ja sufti majum. To a asibiti ma banni, to a regulatory agency ma banni. So at the end of the internship ma sai ɓe hokkama certificate of experience. That means ɓawo jangirde a waɗi ɓe ekkitima da kugal bo je ndugu gotel. Sannan sai a yaha bautan kasa bo kanjum bo which is mandatory for everyone. To goɗɗo duuɓi mum salay na ko to goɗɗo duuɓi mum salay, to duuɓi ma sali sai ɓe hokkama exemption letter, exemption certificate. Okay. Nde a waɗi ha ton jotta bo jotta ni miɗo waɗa concluding NYSC am mai. Okay, a waɗi timmunugo kuuɗe yagganaku leddi. Amma noy on ha a wari hokkugo himɓe leɗɗeji kam? Woodi a fuɗɗi nde a waɗi ha NAFDAC kana haala hokkugo lekki kam wala? Wala haala hokkugo lekki ha NAFDAC. To kanjum ka ɗume on a ekkiti dow? Yawwa, to dama tun wakkati ɓe waɗata induction mon, ɓe oath taking mon, ɓe yeccay mon. To aɗa waɗa internship ha field gotel, it doesn't mean that a waɗa restricting hoore maɗa ha field mai tan. Because the field is wide. A sankitan yawwa, so a sankitan kose. So banta min wakkati miɗo waɗa internship ha NAFDAC be fajjira, to be asira yahugo jemma bo miɗo yaha ha community pharmacy ha Abuja ɗo miɗo yaha. Yawwa, to ha totton ma still under supervision of a senior pharmacist miɗo ekkita like kuma at the front field. Naftoro andal je ha ngal a jangi a wara naftoro ngal ha practical beta ko. That's practical aspect mai kenan, and be patient mai kenan. To ha totton mai ma it involves a lot of things. Body like hala drug interaction, that's the most important thing. Because gam hala sorugo lekki tan kowa ma wawan ɓe ekkitina mo sora lekki. So amma woodi kujeji fere je a watta detecting based on jangirde ɓe jangini maɗa. Jotta to debbo wari banni woodi lekki fere handai debbo je mari reedu yara. So a wari debbo wari ɓe waddi be prescription ko kuma waro vima o yiɗi lekki kaza. So like it's good a yama mo wayne aɗo mari kaza na ko kaza. So to vima banni to politely say a yecca mo a waɗa educating mako. That's the first step kenan. Ta waɗi educating mako sai kuma on waɗa contacting prescriber majum, sai on waɗa reconciling ɓe hokka mo a better alternative that torrata ko wawa ɗum waɗana mo lekki. Yawwa ngam ta hokka mo lekki ki rufanta mo reedu ko torrata yawwa ɓingel nder reedu. To woodi irin interaction ji mai ni vagare ni va jotta banta mo mari asthma woodi lekki je hande o yara kan kuma. So at the point of asibiti like kujeji mai ɗo ɗuɗi na medical doctors be health professionals majum. So kanjum on waɗi like kujeji mai is kind of kowa be kowa on handi wata effort maɓɓe so that at the end of the day patient may have the best treatment without spending so much. Gam alari woodi ko wiyata health burden. Health burden ɗo handai ɗuɗa because ha rayuwa ɓi adama oɗo waɗa kujeji ni vagare be ceede. Kuma to nini har goɗɗo itti ceede sodi lekki at least je ko o sodini lekki mai handi o heɓa benefit mai je wakkati majum. Hani ni nyawdigu kam yawwa nyawdigu ko anni nyawdigu Allah woni. Amma to a vurtini ceede a mbari ni haɗo lekki kaza so a heɓa kujeji ɗo. To woodi bo himɓe that are on chronic mi ɗo waɗa interrupting maɗa. Woodi himɓe that are on chronic drugs banta yawwa himɓe mari BP irin himɓe mari sugar be ko nandi be majum. So kayma woodi no watta handling maɓɓe because woodi ko wiyata compliance yarugo lekki hande be jango it's not easy.
ko ɗime on ma to e wiya ɗo waɗa kode yawwa to like kuma dole on constant evaluation to ɓe ɗo yara lekki gotel banni a dinga emugo ɓe like no on control je bp mai, no on control je sugar mai, to wodi kujeji ɗo feere a waɗa advising maɓɓe ɓe lora ha prescriber mai ɓe waɗa re-evaluating maɓɓe so that to get better therapeutic outcome. ɗum faami jotta kuugal pharmacy ɗo kan to goɗɗo wari na tan lekki tan a kokkata mo sei to on ƴamimo shawroje goɗɗe nden bo to o dillima on gaɗa ko woldugo ha woya ngam on nana dow moɗi lekki kan no o nani yawwa no jabu makko e ɓeydori yawwa no handi kam banni on so amma a laari like wodi shortage je man power be hala time so kanjum ɗo waɗa restricting a lot of things but to the best of ability of each and every pharmacist kanjum on ni handi o waɗa no matter how difficult the situation is kuma wodi kujeji feere that are like awata ignoring majum like wodi kujeji feere to nini a laari a dangerous interaction definitely ko non ko da goɗɗo ma yerdata ko waɗu raising alarm kuma ta mettunu ɓernde gam to holli maɗa ko a anda ko a watta ko kujeji feere anni habda waɗa educating mako ngam ta o nasta yawwa annana jema on competition ko a andi ko a anda ba wala mo andi ko ɗime so it's just that at the end of the day o heɓani better therapeutic outcome kanjum without adding more problem to him. Amma on ɗon giida gannuɗi ɗo wara tan yahay ha meeɗi yahugo ha nyawdo hokkimo lekki o heɓi dama sey o wiyat kanki tan o watta ko yarugo ko nde nden bo takkila o ɓawaɗo sekki waddanamo ɓilla ngala irin may no banni sosai because population amin be healthcare facilities amin wala yada nyawdoɓe famɗi so pharmacies majum they are mostly like first point of call je jodata goɗɗo nani ɓandu mako nawa majority of himɓe ta wawan a wiya 80% ma ɓe fuɗɗan yahugo ha pharmacist on yawwa to ambo like before a vurtina lekki a hokka goɗɗo dole on a wanna mo ƴamɗe feere ɓawa ƴamɗe mai ma is not just advisable kala lekki pa a hosa a hokka goɗɗo wodi ko ɓe wiyata OTC over the counter medications kanju hurumi maɗa on professionally a wawan a hokka goɗɗo je watta subsiding ko shafi ndamba ko shafi iri like mild illnesses yawwa so amma to anani from the symptoms aɗan laari something that is serious and requires further diagnosis so a waɗa referring mako amma kuma majority je himɓe Nigeria due to the difficulties je himɓe watta facing ha asibiti yawwa ha asibiti so irin wahala himɓe yarata diga ta'ugo kati rena layi waɗa kaza ɗo so ɗo waɗa discouraging himɓe ni vagare yahugo asibiti so they end up going to pharmacies jahataɓe soda lekki non tan yawwa to kuma ha sudu sorugo lekki mai ma wodi pharmacies wodi pharmacy kuma wodi patent vendors so wodi ma himɓe je maɓɓititta tan banni maybe o ummi ɓe waɗa sana'a mai ha saare maɓɓe ko kuma o yo ekkita les goɗɗo feere na o jangi ɗum ba so kanjum ɓuri ba jotta ba mi yehi ha kemis tan mi jooɗi duuɓi ɗiɗi tati na mi andidi lekki na to a laari it's much more than that it's much more than that ngam kujeji hala ko shafi interaction en be irin ma advice a hokkata patient majum it's not just hosugo lekki ha shelf tan banni ba kuma lekki a larata ɗum ɗo nana tan no a larata ɗum banni on ba it's a chemical entity that as a result of a lot of studies so wodi ma ko ɓe wiyata pharmacovigilance that means like ɓawo ma lekki vurti ɓe ɗo naftira be maki still ɓe dingan waɗugo monitoring maki to ki waddan side effects feere wodi lekkiji ɓe waɗi withdrawing ha market over the years like famous example wodi thalidomide although nebi ko ɓe waɗi kujeji majum iri like roɓe je mari redu to ɓe yari lekki mai sai ɓe daña ɓukkon je mari ko jungo gotel ko kosɗe gotel ko kuma wala jungo be kosɗe pat so a yi ɗo pat as a result of pharmacovigilance mai on kuma irin agencies like NAFDAC wantamin ha NAFDAC I worked ɓe ekkitini am under pharmacovigilance on be post marketing surveillance so
that pharmacovigilance kanjum is very very important. So lekki nana wai kujeji onje ayata ekkita bantano be ekkita sanaaji fere ba. Amaran experience amma kuma is not as easy as it looks, but due to like shortage bantano mi vi mada yawa so dem bobe gannude to yehi hanyondo dem hebeta lekki yawa to another thing kuma alaran like be do a lot of irrational practice and unethical practices. Jota ya tawo go do cutting antibiotic. So antibiotic dobo is like jota haka globally there is a challenge of antimicrobial resistance. Antimicrobial resistance so can you on leki antibiotic je handi nyaunda nyau se warta resistance because microorganisms je woni habanduma do to a hokki di lekki majum as at low dose bani if faman lekki majum so lekki mai barata di kanji bo di wadan devising means kanjo mi vema ko is very very complex kanji yawa di wadan devising means je latata resistant to lekki mai so jota atawan majority je himbe atawan common antibiotics so they are resistant to it ko wadi is either be wadi underdose be wadi abusing maji holto goddo moday ka seto modi no hani fonon no ya beta ma didi tana mo ga ba shikena to ai majority ko en watta kenan amana na kan jombo hani ba da tawan babal fere ya beta ina ma ampiclos beta ina ma flagil ko ya didi ko ya tati to amodi ni shikenan ta ananan sauki nan ta sauki ba but the issue is ambari dai microorganism je woni bandu mamai gilton yawa under bandu ha to next time to waddi ni lekkido already chemically kanjibo already devising means je di wata evading nyaundi go waddin tadi so sai warta lekki mai nafata ko hado maji sai to ayehi lekki fere bo sai to a canji so atawon jotta himbe fere to be wadi ko be beta microscopy culture and sensitivity. That sensitivity do atawan himbe fere almost all the common antibiotics that are affordable atawa they are resistant to it. Kuma ko wadda tarumbo irin like irrational use je antibiotics mai kanjon wadda taru dum goddo ummota ya be beta ana ta soda ya ta atame soda ya yawa ko nebi warta to waddo ma di nafata ba to kuma wodi excessive use of antibiotics bantano en watta anana goddo via ma orumari malaria wari oidi lekki malaria ama useni sai hawrina mo be antibiotic gam kanko konde to do nyawda malaria o do naftira be antibiotics antibiotic bo handi before anaftira be majum be kala banta order any other lekki pat mara evidence the reason kwa di anaftira be majum bo kwadi be buri okugo emphasis ado antibiotic do hala antimicrobial resistance to on because issue je antimicrobial resistance nyaundi gu fere wakati amara ta haje lekki majum at critical condition sai warta ki huwata ko amada ayi anaftiri be maki like ha kujeji da is mild daga nyawu wala sembe jota banta tan en wata dum in plain context banta maybe hapreje hande ya hosa ko sawelon sai ya hosi bindigaru so ayi ta vonni bullet ma da yende je hapreje bindigaru wari pat sorry so this is just analogy on time so kodi me handi wada kujejido kuma again like excessive use je antibiotic majum gam microorganisms majum no ala tagiri bi adama microorganism mai wodi good ones wodi bad ones but I issue ko shafi digestion ko shafi irin urinary tract infections and issues bani wodi good bacteria je vallata bandu wada keeping all these things in check valla ma digestion valla wada keeping like urinary tract mada in good shape so to anaftiri excessive use of especially broad spectrum antibiotics that's antibiotic je barata kala microorganism part so wartan mbaran dido je vallata mai fu balloji fu yawa so alari then you be open and you be prone to infection what you call super infection so kan jota fam kan jota himbe fere atawa lekki malaria maji naftra no kam fa acci nafugo goddo to modi balde didi malaria warti shigenan because under dosage be excessive use majo
hande a naftiri a jango a naftira e full dose hande to a fuɗɗi e doses regimen ko da a fuɗɗi nanugo dama a timmitina dosage majum sanan next bo to a nani kujeji feere properly no handi a yaha ɓe waɗa diagnosis se ɓe tabitina ya ha nyawdoɓe ketta nyawdu no goɗɗo nyawri yawwa to amma bana wodi gureji feere nder labbaje wala nyawdorɗe mawɗe sey dei pamaro no goɗɗo watta to nani to a laari that's the issue je en volata hala number of healthcare providers ɓe kuma population je country man so that gap gaskiya is there amma ni like for most kujeji ɗo a tawan at least wodi ko ɓe yimɓeji ɓe wiyata ɓe like community health extension workers ɓe irin himɓe jangata su primary school of health and ɓe ko nandi ɓe majum so ideally they should have superficial knowledge kuma no handi tunda en wala enough manpower handi diga curriculum maɓɓe kamɓe fu ɓe watina ɓe like all these things je tan vallata ɓe ka ɓe mara andal je ɓe vallata himɓe in those remote areas that they don't have access to kujeji ɗo kuma like again antimicrobial resistance mai nasti ha dabbaji fu because en ɗo waɗa consuming lekki jota banta enen fulɓe enen like banni tan nagge nanan koye feere ɓe hosa antibiotic ɓe wanna ɗum so still hedi majum fu microbial resistance mai ɗo nasta men because we consume the meat en ɗo nyama kusel mai en ɗo yara kosam mai so nyamugo unde kusel be unde ɗo ha nagge nyawnge kam ɗum batte ɗuɗɗe ha ɓi adama woodi lekki to ɓe wanni nagge handi hosa balɗe kaza ko sati kaza before kusel yawwa to feere na tufan sai nagge salora yawate to alari these are challenges that maybe like at national level right authorities majum ɓe joɗa although ɓe don't have that so amma they need to double up like their effort ngam heɓani heɓa kujeji ɗo because a laari jotta economic kujeɗo mai is hard so handi health body mai usta kuma to nini har goɗɗo yotti vurtinan ceede soda lekki so at least o heɓa benefit je lekki o vurtinta that's the most important thing kanjum to no may laaroɓe amin min ɗon gondi be SHEHU ABDULHAMID janguɗo lolluɗo dow ko larani kuuɗe lekki ha jeyjeyde amin nde internet ha channels amin ngel Dandes Media ha o yewti kujeji ɗuɗɗi ɗi gaddanta ummatore batte ha jamu maɓɓe ngam mi anda ha ragare jotta kam noy on cawroje ɗe on hani a hokka nyawɓe na ko nyawdoɓe na ko hukuma na dow no hani e gaɗa ngam hen mara himɓe yamɓe ha nder ummatore to kujeji mai ni kujeji banta tati on yawgo nayi number 1 an nyawɗo so to an nana kujeji ɗo dama maɗa nana tan maybe a yecca goɗɗo that is not a health professional so wiyama mi naftiri be lekki kaza nyawndiyam kaza so wiyama an bo a yaha naftira no an aɗo mari peculiar condition maɗa ideally handi a yaha asibiti ɓe waɗa diagnosis maɗa ɓe anda lekki to ɓe hokkata maɗa so to ma a yahay asibiti majum a tabbitina ni a waɗi interacting be professional feere je health professional feere je vallata yawwa so on the part of healthcare workers mai bo handi min itta professional rivalry min itta superiority ko inferiority ta oɗo lara ɓuri oɗo viya ɓuri oɗo kowa be fanni je wawata waɗa playing kowa be role je wawata waɗa playing the most important thing at the end of the day patient mai heɓa nyawdigu ko handi kanjum on that's the most important thing nana ana andi kaza ko ana andi kaza ba yawa nana kanjum ba because global best practices alaran they focus on therapeutic outcome on nana irin kujeji ɗo pa ba so wodi like changes je handi ɓe waɗa ni vagare across the healthcare system to improve that so gwamnati ɗo habda iya gorgodo maɓɓe amma they can do better in terms of welfare
je huwoɓe majum jobdi maɓɓe yawwa be kuma like facilities ha asibiti be are kuɗe yawwa latta yeta banta a tawa asibiti manga wala like MRI so ɗo waɗa stalling kuɗe sosai sai wiya masu to a yahi babal kaza before a waɗa kaza so a lari ɗo hosa time wala hokka doctors mai enough information je ka ema ɓe vallata ɓe waɗa prescribing lekki je handi ko kuma therapeutic kujeji ɗo ni je handi ni that particular patient sa'annan bo like nana ɗuɗɗungo like hospitals ko healthcare centers on ba facility training training retraining kuma be good remuneration yawwa je nandata global kujeji ɗo so on our part still minima like andi min dan usta buri amin sedda like mi andi jonta haka ko be yobata healthcare workers is not kujeji ɗo in tandem be output be okata ita tawan nurse all the time da mo asibiti o like rayuwa mako gabaki daya o la siutare amma sai atawa at the end of the day wala job di kirki to amma bo enen bo sai en larabo training amin do is like free because min ko mi jangi a ABU like throughout my kuejiro my school fees was 21,000 is heavily subsidized if you compare Beno be what comparing jele diasiro the difference gap my is so much so maybe like on the healthcare workers mema it's like although amaran hajen job that will take care of your bills take care of yourself ama amfu se alara bawo like amfu wodi ko leddi me wanni mada yota banta min leddi me valliam sosai in terms of yota jangirde mi jangido da ba haleddi fere won ko kuma mi vurtinan cede o mi haleddi fere mi janga maybe sto majini times 10 ko mi majini hado hollini be koydum be gadinde to walla umma yawa to wodi ni ankam amani patni like to be Jordan kowa wara yecha kwedo mako issue mako gwamnati wada iya gurgudo mabbe from the path of kujeji do mai bo healthcare workers mai maka mabbe wada iya gurgudo mabbe so irin kujeji NHIS wada improving majum no wartata ni at least like nana konde on way to goddo nyawdo dole on sto vurtini cede aji ba mako ba wakati go nyawnangan goddo wala cede so amma wodi tsari jibe watta ko shafi ala insurance be ko nandi be majum that ayahan aheba lekki ayo adinga goce da sedda wakati ko dami mana ko iyalu mada ayahan be kama lekki free so what are reducing out of pocket spending hard health which will generally help like expenditure on health and what are reducing health burden generally can join in all aspect ko wani handi wada ku yejiro malu to shehu min getti be wargo jawliru amin du dandes media ha taskara min am gendam asawere nde gamay min getti be famtinki ummatore do bote no goddo hani modira lekki de no hani jogitoro jamu mun to hettobe haado min gaddira gare taskam dam gamay on gettama on jarama on salminama ko weli